أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحميد. أعوذ بالله الواحد الماجد من كل عدو وحاسد ومن كل شيطان مارد. إن الله هو السميع العليم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العلام الغيوب. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آل بيت الطيبين الطاهرين. bandiraɓe julɓe ono gonɗon gonirɗon funnague hirnague rewe worgo wonɓe jammaji wonɓe ñalawma no aduna fecciri hannde ko jiiton ko ɗo heni woni 53 édition mo ganduɗa en mbaɗi ɗo taw ziyara almarhum ceerno Yousuf Boun Ousmane Sy mo ganduɗa ko ɗo heni wonno e Daaru ene wonno neho ne wonno jangguinowo ne wonno kadi jangguinowo e ko mofti e jangguinde sabu jangguinde ono woni e defte jangguinde kadi ko woni e yimɓe jangguinde kadi ko woni e gurdam sikki ala noon mbo haali ganduɗa ene jangguinere e ko ɓuuri ko sadde kadi e nokku jangguinirte sambe mbiyata ko almadaris wal masajid ganduɗa ende jumaji ɗi nde moƴƴata nde il faut école aji ɗi koye men gooto saabu hadisul qudsi gandaɗo jomiraɗo ko فاعرفوني قبل أن تعبدوني فإن لم تعرفوني فكيف تعبدوني wadde ko ma Allah ande ha gasna dani yimɓe mbawa rewde Allah kanko noon o andinanna te ɗo andinata ɗo kadi Allah rokkimo ko ɓuuri sadde e law ɗo jangginata ɗo heni wayno ko jama kadi woni ɗon hayso ko indirani ɗum ko jama so tawi waktu yoni tan a juulat eyyi so tawi kadi ganduɗa jangde nde yonti kadi waɗete no hannirni e enɗam ɗam kadi koko jokkate saabu ko jokkannoɗo foof e ko ɓurno raɓɓide tan kalkine wiye ganduɗa kaalowo Pulaar sous région ko wonno ko ɗo hen foof ina hawranno ɗo e ɓurno men ɓallade ko Gambie ɓurno men ɓallade ko Guinéji ɗi Bissau e Conakry hay Haute-Volta en saaha Niger en aɗa yimɓe ummima toon Mauritanie o haalaka saabu ko Foutanke ko toon ummi mo wi ganduɗa en Fouta foof wi Sénégal wi Mauritanie e kala kam ɗo Pulaar haalteno jomum ina yiteno ɗon alhamdulillahi rabbil alamin ina aranno e ngal ɗo duɗal e duɗal ngal kadi wona duɗal toksal e duuɗi saabu ko aroɓe en gonde almuɓe men janggoɓe Qur'an kañumen kawranno ɗo en sernaɓe ganduɗa taw ko façon ngaji foof kañumen garan noon gonde almuɓe men gara ɗo gandal e fodde noon hande duuɓi 53 ɗum ko yettere Allah sa ƴeewi kadi hay Ahmadou wonande calculoɓe ɓe ɗum rokkatma e tawen tan eɗen jetti Allah en feewi e ko watte ko ɗo heni noon kadi tuggande mo ganduɗa en yontere nde ɗo heni guila samedi ha fayɗo gonɗen ɗo hande hakkude tan kadi silka e adaduji ganduɗa en ɗum ɗo ko istighfar ɗum ɗo ko tahlil ɗum ɗo ko tamjid e gueɗe bayɗe noon ete foof kalno Allah en rewre kala adnude ɗum woni ko watteno ɗo en sikka ala noon yoko fuɗɗode tan soko yeehi ha yeeso jamma maɓe naata kadi e nokkuji ɗi foof e dogue ɗe foof mbawon famde ko woni hen inchallahu mawlay so ɗum waɗi tan en gandiron hon noon e so ɗum waɗi mbeɗa andi ɓuuri ko wadde fayida suwa taw ɗum ɗo ko fuɗɗorde golle tan on soko yeehi ha yeeso inchallahu mawlay men jokku henete ha no ɓurɗon ni yidrude inchallah en sante ganaw buñu sante yalla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di leen xamal rek lu waral mbir mi dafa di kenn koo xam ne nekkoon na fi di jàngale mu ne jàngale nag jàngale ak lu mu ëmb ndaxte jàngale yemul rek ci lay ne ci téere yi mais jàngale day dem ba lu ci nekk ci àddina bi ndax loolu la yàlla dafa waxoon ci hadisul qudsi balaa ngeen may jaam fexe leen ba ngeen xam ma ndax boo leen ma xamut nag ngeen may jaamu kon nag moom yàlla mayoon na ko ci lu laar nekkoon na di jàngale parce que dañuy naan almadaris wal majalis almadaris wal masajid bu fekkee ne tamit ñu ngi bugg di ubbi jàkk ya te ubbi wu ñu école ba kon jàkk ya dara du fa doxe moom nag yàlla dafa mayoon muy jàngale boobu mu doon jàngale daanaka daar ki ci boppam jàkka la doonte tudde wuñ ko jàkk du tee ñi nga xam ne ñu ngi dem ci jàkk ya waaye képp koo xam ne jege nga xam nga ne lépp mun nga fa amee ndaxte bu waxtu bi jotee da ngay julli te julli bi day yaatu lool incha allah bu fekkee tamit li nekk ci téere yi da nga koy def waaye yemul woon ci lool ci jokk mbokk ci nite ci dëkkandoo ci wàllu yooyu yëpp nekkul woon koo xam ne rek day jàngale ñi tasaaru mais da ko doon dundaale di ko dundal waaw rawatina nag ci wàllu pulaar gi képp koo xam ne yaa ngi ci sous région bi Niger Nigeria Guinée yi fi gën a jege Conakry beeg
ak Bissau beeg ba ci yeneen yi nga xam ne Sénégal moom boo waxee rek boo ne Fuuta moom Mauritanie dugg na ndax mënoo leen séparé képp koo xam ne yaa ngi doon làkk pulaar da nga doon jóg te booy jóg jógin bu ànd ak doole lay doon ndax da ngay ànd ak say taalibe nga ñëw nekk fi am foy dal waaye du tey yow nga ñëw di jokk xam-xam xool nag ne muy dundeeg nit ñi ni mu doon jokkee mbokk waaye li nekkoon ci téere yi mu koy def ci yow kon nag bu fekkee ne dem nañu ba tey ñu naan mooy 53e édition boo xam ne ñu ngi koy dundal loolu nga xam ne tàmbale wu tey lu xaw yàgg la waaye nag ñu ngi sant yàlla lool lu bëri ndaxte xale yi ñu ngi teg seen tànk donte moom sax àdduna soxlawu ko woon yu bëri ba muy dund moom da doon seetaan nit ñi rek lenn yi sax da ko doon tere mais dem ba yàgg xam ne xale yi xëy na ni ñuy buggee wala àdduna la buggee mu topp leen ci waaye nekkul woon ay mbiram waaye gis nañu yëpp sant yàlla la ndax lépp loo xàccoo ngir yàlla rek yàlla mun na ci def barke waaye lépp loo xàcc lu dul moom mun na am du demee noonu ndax hadis bu wér foofu lañ koy teg man tawaada lillahi rafaahu aywa bu fekkee nit ki wàccal na boppam rek yàlla mun na ko yëkkati waaye bu fekkee ne nit ki day xàccoo àdduna xëy na àdduna bi day dox bàyyi ko foofu kon nag lii tàmbalee rek lay doon xam naa fii ak kanam gars yi dañuy dugg feneen yi toggkat yeeg yeneen lépp loo xam ne mun nañ ko ci laaj rek dañ ci yéggi incha allah waaye léegi jàppaleen ne rek lii tàmbale la incha allah li ci kanam moom aouzu billahi samil alim min sarri shaytan rajim bismillahi arrahmani rahim wa sallallahu wa sallam wa baraka ala habibil mustafa wa ala ali bayti tayyibin at-tahirin wa man walahu bandiraɓe julɓe oɗon gonɗon gonɗon funnague hirnague rewe worgo aduna fecciri hande wonɓe jammaji wonɓe ñalamaji kikiɗaji ko Allah woni tagirnoɗo noon guel ko ɓooyi kono hande en kumputima hen ko heewi e jonde wotere saabu aduna eɗo yimɓe tolni sikka ala noon woni sababu ndeɗo en jonde ko almarhum alayhi ceerno Yousuf Sy mo ganduɗa ko ɗo wonno ene woni jangguinowo ene woni ganduɗa kadi nehowo ene woni kadi pewnowo jangguinowo wona tan ko woni koye defte no mbiruɗen ni ñande foof kono ko jangguinowo kadi hay ko woni koye aduna o guila en ɗam guila koddigal ngal ko woni koye defte ɗo so gasni kadi o ummo ɓorno paɗe makko woni hollirde yimɓe ganduɗa na waɗirte ni walla deften kaldata ni oɗon ceerno Yousuf woni hande mawninede kadi ziyara mum sen ƴeewi hande waɗi capanɗe 5 wadde tawen famɗani alhamdulillah jettoɗo Allah gonɗon Isma Hamadou kadi ɗum yahata sikki ala noon ndo wattende kam kanke hoore makko o wona kimmornoɗo gueɗe aduna kono noon almuɓeɓe yidde mumen andude kadi aduna yahata o woppi ɗumen mbaɗeɗen gueɗe ha ndo woni nde ɗo ummi ɗo e lomto makko gadan ceerno Ahmadoul Mahi Sy wonno hen on kadi Allah itti ɗum ɗo en hande woni ɗo ko lomto makko biyeteɗo Cheikh Oumar Yousuf Sy kañum woni ɗo en wasta kañum ne taw wonko yiiɗi yobde yimɓeɓe guila duwawuji no kalduɗen nani ummotoɓe partout sous région on kawruɗo en wasta kadi duwawuji e kadi ko jogui banggal hoddiɓe wondaɓe ha e galle o kadi eɗen jetta hen Allah fodde ko jiiɗen ko foof wasta ko huccine yimɓe e duwawuji inchallah mawlahi bismillahi rahmani rahim aouzu billahi min alcheitan arrajim wala hawla wala quwwata illa billahi alazim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bandiraɓe julɓe on calminama on jettama kadi on mbiyama bisimilla moon marhaban bikum oɗo nokku l'islam nokku julɓe mataw kono enen Allah hoddiri yen lomto en ɗo kono noon ko nokku julɓe foof alhamdulillah ala serindaka hay goto ceerno Yousuf noon Allah waɗnoɗo kanko wonnoɗo mo jangguina alhamdulillah no wonirnoɗo ɗo ni e ko woppunoɗo ha joni ɗum wonɗo jangde ko jangguinanno foof ha joni alhamdulillah ne jangge ha joni kadi no tafsire qur'ana foof e ceerno Mahi noon wonirno ha Allah ittimo ɗo kadi enen en keddimo ɗo enen kadi enen jokkiti e duɗal ngal enen goni duɗal ngal kam bandiraɓe ceerno Yousuf e almum mum e yiɓɓe mum foof yo gandu kam duɗal ngal ha joni ne jangge saabu yimɓe fof ɗum tan woni himma mabɓe yo duɗal ngal jangge ha joni alhamdulillah rabbil alamin ne jangge kala ko jangateno ɗo ha joni fof no jangge faɓɓetake ɗum kom ko yettude Allah ɗum Allah kadi ene newnan en hen aywa ko wona ɗum ko kadi ɓe hoddiɓe eɓe jettaɓe no fewi saabu so jii woyni ene darane guildi hen ha joni ene continue
ko hoddiɓe ngoni fof sabu kamɓe jippinta hoɓɓe kamɓe teddinta hoɓɓe kamɓe jaajñata kamɓe ballata kadi ewa sabu so wonano ballal mabɓe enen doole men e peeje men hattanani wadde ɗum ɗo ko waɗa ɗo ko fof ko jiiɗon fof kadi ko peeje mabɓe nan hen doole mabɓe nan hen gandal mabɓe nan hen kadi yajji ɓerɗe mabɓe nan hen kamɓe ne duwonoɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere yo Allah waɗaɓe sutura gallo kadi alhamdulillah kadi yimɓe fof nane jaam bandiraɓe kalɗo bandiraɗo ummoto en ara yo Allah newnamo yettade jaam kadi duttotoɗe fof yo Allah ruttanɓe jaam won arannoɓe hitande fof hikka noon Allah haaɗiɓe arde ko Allah haajiri noon e almaru yudabbiru wallahu yuqaddiru e Allah haajiri noon ɓe hen ko rafiji ɓe hen ko joguiɓe rafaɓe e kono fof noon yo Allah huncu kala mo ganduɗa ko hadma arde ko banggue rafi yo Allah wat cellal jinnoɗo arde heɓani arde yo Allah newnin yo Allah ko tawi ko rafi hadma yo Allah waɗa cellal min ñagono Allah julɓe fof yo Allah hokkuɓe cellal ñagono Allah min ñagono julɓe fof e ɗo Allah ɗo yo Allah waɗaɓe jaam waɗaɓe moƴƴere yo Allah ɓeydu yañu arsigaji ɗi ayna reena jurna balɗe battane moƴƴe ayna reena kadi ɓesguji ɗi bi jaahi seydi wujud sallllahu alayhi wa sallam kadi nokku o ko nokku moɗon kadi ɗum ɗo ɓooyama waɗede waɗino noon duuɓi waɗi dawal sahaji waɗi duuɓi wasa wadde ko nande zaman corona waɗi ɗo walla zaman ko caaliki liɓa ene dartene hedde 2000 en 2002 ɗum kadi waɗini dawal kadi wasi waɗede kono kam guila fuɗɗa ha joni en wayno woni duuɓi 50 pawɗi elle minani joni mbiɗa duuɓi 50 tati eyyi ɗum kam min kam mi fiɓino kam duuɓi 50 pawɗi ɗi kam kono hen toon ɗo fawi ko fawi hen ko woni komi tonggano eyyi kono ɗum kam alhamdulillah rabbil alamin e jetta Allah kadi fof kadi yettude Allah no fewi yettude bandiraɓe kalɗo bandiraɗo woni eɓe gara hen e mbaɗa hen peeje mabɓe mbaɗa hen foof mabɓe yo Allah walluɓe yo Allah yoɓ moƴƴere yo Allah teddimɓe machallah bisimillah jarama tabarakallah alhamdulillah assalamu aleykum wa rahmatullahi e so ɗum waɗi tan paamon ko kilifa o wiyete ko Cheikh Oumar Youssouf kanko haalanno ɗo joni eɗen mbi tan ko ɓuuri ko hen wadde fayida ko duwa o eɗen mbi amin amin alhamdulillahi rabbil alamin neɗɗo kadi so tawi yamarama yo haal ko jeeyi ene weela ɗum galle oɗo momin gari galle ceerno amen kalifa amen ceerno Youssouf almuɗo wiita ko ceerno goto jogui kono seeremɓe amen min paltiɓe min dokki gueɗe foof kanko woni hoore ɗum woni ko selli ko wona ɗo min daali ba ko ɗumin gortotonde ko ɗo min gorti en mbitemi ko Abdoul Karim jettetemi ko Wat jeeyami ko Douye eyyi tuuramen to en mbiyata ko min woni mawɗo almuɓe ɓayde ko min waɗa almami juma koye barke ceerno on noon oɗo galle min woni ɗo ma won duuɓi jeeɗiɗi ha jeetati mbiyatmi almuɗo kala ko fonno horsinirede ko noon ceerno horsinirnomi minen mbeɗe jaaɓi wonde almudo min gondi ɗo goɗgol pewgol min e génération mo gondunomi ɓe ha min ɓaari min jeehi Allah filtinimi paymi Mauritanie jokkoymi toon jangde jeeymi Irak toon keɓi bakam presque jeeymi Syrie Ordon Misre en gueɗe mbaɗe noon Allah artiri Mauritanie mbaɗmi université hitande wotere deuxiéme année mbaɗmi intégré dans l'armée en tant qu'officier mbaɗmi concours yaltirmi lieutenant waɗi 7 ans dans l'armée e événement o ko waɗi ko Allah en artirami gouvernement Sénégal nanguimi ɗo wimi comme espion jaggimi moftimi Moussa Sy ko minum ceerno Youssouf minen gonduno ɗo minen pijji ɗo minen mawniɗo ɗo waari salminde mo wimi ceerno de wonko wi mbimi ko wi ceerno wi yiime koyɗol aɗa arte galle o a hukkimi almudagal aɗa andi neɗɗo so woni militaire ene wawi taw ko changement woni ɗon kono o wi ceerno wi yiima aɗa arte galle o te kadi particulièrement ceerno wano horsindemi ni no gonmi Mauritanie mbeɗa jogui probléme bourse mbeɗa foti yaade Irak mbeɗa dañji probléme bourse o min e kawmum Seydou Alpha oɗo Seydou Alpha minen jangguiɗo ɗo ma won 6 ans e Mouhamadou Thierno Amane Nene e génération oɗo foof minen fof mbaddi ɗo kanko idimi yaade toon o mbaɗa deuxiéme année mbeɗa waɗa seconde min gasni Allah wallimo o dañi bourse par ce que kanko kaw makko ene wiyeteno Ali Seyni
toon wonno o ari o wiimi min de baaba wii kam yomo artu hoore fonde bourse o jiɗmi ko wadde ɗum marti ɗum e junngo ma ɗum ɗum issu juɗɗo woni ɗon quelque soit alpha bourse o arani junggam Allah newnimi dañi bourse mo jogino o totta ɗum ko waaji goto wi Abdourahmane Diak ba ɗum gayda oyo on ke sankima ko musidɗo no feewi waɗatno ko jira Allah resi en reeni en mi arti ɗo nden mi ari kadi almudagal ngal tan arti hay duuye hooram komi garti toon almudagal mbeɗa faami Allah duuliɗemo Mauritanie ha gartimi ɗo ko li Amadou ma Amadou o noon mi anda ko woni en tant que officier wonno ɓe toon hakkude asnaɓe gasde tan ubba e leydi taw guuri ɓeɗo ko fellaɓe ɓe ko waɗaɓe ko haalto e ko haalta Allah duulimi min toon haɗo jooɗimi ɗo junngo laamu meeɗa memdemi wonko Allah waari ɗum nden mi arti gouvernement Sénégal yahde ɗo arteno fof finalement acci kam eyyi ñande alarba babam sanki janngo alhames certimi e gouvernement Sénégal kamɓe ɓe ganda ɗum wona ɗum mi ɗaccirimi gartimi wuuro gila nden noon ko wurtan gonmi gila nden ko wurtan gonmi e jangguingol nomin gardatni e oɗo ziyara noon hankkadi ɓe ceerno yirni koyɗe mum ko noon ɗum artirimi e gallo nde mi arti tawmi ɗo gammu o woni ɗo ko ngabunkoɓe Guinée Bissau naɓe Guinée Conakry e hunde fuutankoɓe ɗum kadi min ɗaccuno ɗo hunde rendade méthode aji ɗi tawni certi kono ko hunde rendade eyyi so hunde rendama yimɓe fof mbaɗi hen juuɗe mumen tan tabarakallah goto fof yiyata hen hoore mum nden min denti hen e no min mbaɗiri ni jiimi e gammu o koye famani gansa jeyanomi koye mawɓe ɓurɓe ɓoyde e gallo no garimi nde ɗo taw Souleymane Soumaré en ɓeeɗo ko ɗo janggi minen jangguide ko gansa garta ɗo Mouhamadou Thierno Amane en kamɓe pop Oumar Alpha en mi arti tewmi ko ɗo ko génération moɗon onon fof ko min edi moon to beelama nde ɗo mi jangdi noon kono min koye ancien ɗi jeeyami mi ari mi yii gammu o no jiirimomo ni o fewani kalanmi almuɓe mbimi ceerno de wala ko fewani ceerno enen en ummoto minen jiiɗi kala almuɗo jangguɗo ɗo basini ko miwrata yo arno to galle ceerno kono somin gari ɗo addamen ko ceerno min jiɗi ceerno yo jogana men gammu kono ceerno wonɗo ɗo ne nantinan woɓɓe ɗum fewani min wasa funtude haalka ha ɓurti ceerno ko nantinde ko fewani amen minen ɓuranamen ko ceerno yo jogana men gammu siko wawa yo ceerno ƴeeŋ ceerno ko tanam te korso mum am suuɗaki joguimi cuusal haaldoyde e ceerno kalanmi ceerno wimi ceerno min de ko mbatta ko welani amen minen foof kalamom o wi ɓayri ko honnoon ma cidimon e gammu moɗon nden mi arti sukaɓeɓe kañumen fof ko kawri gammu o ko min tan foti ɗum jogade kollin moom min an de yarani mbeɗa jogo ɗeɗo gueɗe te mi andana ɗum hay hunde mbi an de jogoto e Allah wonɗo moƴƴo nden ma hitande wonde nde nden ari tan malla min besigi walla kañum wonno ɗum ɗo tan wi Abdou Karim jogui gammu o kam fof ɓe jooɗi ceerno en jooɗi e joom rapport o ne jooɗi tan gonmi neɗɗo lemtuɗo tan no wayata ni watta toon e gueɗɗe tan ha Allah wallimi tan certimi hen nanmi joom rapport o wi ceerno ni hankkadi tane o hankkadi hepti gueɗɗe hankkadi en jalti hen ha laaɓi ɗo gammu o gila nden haɗa jarteɗen ɗo ma won duuɓi capantati e poussiére min tan jogui ɗum presque sana mi gantina walla wa sellude ɓuuri ko hen jalade min garat tan eyyi e ko ni woni grosso modo haala kana ko yarni joni noon almudu ceerno walla ɗum ko almudu ceerno ko almuɓe mum cuutat ɗum ene gonde ceerno aduna o doole ngala kono ceerno ko moƴƴo ceerno ko kara sira o tambimi men o jangguini en o walli en min jiiɗi ɗumɗen tambirade ni doole ngala kono mbo waɗa hen junngo makko guila nden wonno Allah waɗi ɗum haɗa jarteɗen ɗo joni gueɗɗen ndewi lawol min jiiɗi noon kala meɗɗo janggude e galle ceerno yo arat noto ziyara noto gammu o sa notaki ceerno maɗo notoɗa ko ceerno goɗɗo te andu ceerno ma mba juuraki o
a jogorani naftorade ɗum hay ceerno mo diala o jogani naftorade ɗum noon arde nde ɗon waɗi fayida goo min jiiti koye meɗen ko ɗum jokkere hakkude meɗen génération ngaji e jiiɗuɓe macharib jarilɗe maayo men ko woto kono en gandidira taɓe jodditaka wadde enen so tawi Allah walli en goni gotum en jiiɗe ceerno goto ko nandiral tan wonno wala en nandirtani ni so tawi en kawri ma ɓeyde gandiral ma ɓeydu en ɗamɗam ma ɓeyde jaggodiral ngal Allah keɗ ɓeydo keɗ fenande men gueɗɗe ko ni min woni hen famuyam so tawi Allah ittani ko satti min ni mi yiɗina Amadou ma yindi ƴetti ɗo lomtide ɗo tagal ceerno yeehi o wi ceerno ɗo fawnuɗo jungo mum ɗon tan o faat feɗel makko kanko kala ko ceerno waɗno o changera hen hay hunde ɗum heddimi ɗo kono mi miijinomo hankkadi manggunen ara génération sukaɓeɓe génération o hankkadi gueɗɗe ɓuuri change ude wottotaɓe kadi programme o minen min ƴeega dow eyyi ɗum min miijinomo ɗum sa waɗi hitande wotere mo dogɗo ni mbasmi arde mana ɓe ɗon cuftori eyyi kono foof enen kam jiɗɗen tan ko yo rew lawol quel que soit alpha yo rew lawol tan yo Allah fewnan men ɗum Allah rokku men sembe gonɗen hen ceerno ko acciri en ko kadi ɓesgu ngu enen jaggu juɓi sappo te jiɗɗen kamɓe sukaɓeɓe ɓesgu ceerno mawɓe mabɓe ɓe wondunoɓe e ceerno e mbatte mumen haqqille eɓe disno ɗumen kala keɓe mbaɗa yoɓe disno soɓe disnaki yimɓeɓe jiidani baalen am walla goɗɗo baalɗen am so tawi a halnani ɗum woni hunde so faami ka jubbuɗ ɗum tan heegu dogde hayso fayani banggue goɗɗo kam a yiida ɗum wona noon ɓuurani amen kadi min jiiɗi ceerno accidi amen ko min gonde hen amen aflo ñaabe amen ɗum woni ko selli ko min jiɗɗon oɗon sukaɓe kala koɗɗon mbaɗa wote kumpini amen disdiren hen ballodiren hen dokkodiren haqqille sukaɓe programme o no wonirti ni komin eɓɓuno ko foof ko rimo marsude min eɓɓuno ɗo e ɗin batuji wonde kala ndemowo yo addu ko remata ko tawi ko joom soble en joom maaro en yo gaddu ɗum kala biyeteɗo gaynaka sene ara kamɓe jogui cakkude liggotoɓe ɓe caggal leydi wonɓe diaspora ɓe e wonɓe e Dakar en gueɗe mbaɗe noon ɓen jeeyi kalis yo gaddu kalis ko noon min ƴettoni mi anda ɓe ɗum marché ha hitande wotere walla sigi marché hitande wotere haaɗi ɗon yimɓeɓe dokki ɗum hoori marsude eyyi ɗum noon kamɓe wonɓe ɓe e gallo yo mbattu haqqille koye mabɓe e mbatta haqqille mawɓe aroɓe ɓe jeeyaɓe e gallo sotti jomumen gaari eɓe jodde muɗumen eɓe kalana ɗumen keɓe jaara koye dow muɗumen eɓe kaala soɓe kalani yimɓe min ballodiri hen goto fof ma waɗa hen junggo muɗum yimɓe jewtidi hen so tawi wonko manque kadi ganden koko manque tan kono min jewtidi hen on calminama on juurama on ñagama yaafuya ceerno men ceerno Abdoul Karim Allah jarama jarama yo Allah yoɓe moƴƴere nde tawno ɗum ɗo so neɗɗo waɗi moƴƴere kanko donkuɗa ko ronko wiɗɗum a jarama a andini yimɓeɓe ko gandano a fammini ɗumen ɗo ummoruno hayso wonani foof kanko ɓuuri hen hewde ko ɓurno yiɗede sohlede ko a fammini ɗumen hen yo Allah yoɓe moƴƴere nde e fodde ɗo min pamiri eno kalduɗa ni somin mbelami min mbiya mawludu ndu ko an tetti ɗum e juuɗe ceerno an watta ɗum mawludu ha wayri ni fodde famude min kaliri ɗum a wawa ɗum haalde ko min mbawi wiide noon min ko mbatta men seedantagal tan nde Allah addi min garmi ɗo hedde 97 en 18 en mbaɗa jangga ɗo henne sariya mbaɗa jokka ɗo mi tawima ɗo an e ceerno Amadou Maren yarhamum yallah yo moƴƴam ceerno Boubacar en ɓeɗo onon jogorno carnet ɗe nde garmi nden hitande wotere nde ƴetti ɗo noddu ɗo mbimi ara ɓaggoye moon mi jogo carnet ɗe carnet ko fewte dépasse o ko umoro caggal leydi e ko woni ɗo e dirɗe ko e ko rennimte ko foof jaaɗen hen ha woni duuɓi alors ɓe korti hawre ceerno Amadou Oumar Sankim ummade nde fewi ñallagal hande ummimi ɗo nde jaami Podor ko 2003 fewi ñallagal hande carnet ɗe e hoolare mon nde ummaki e junggam on ittani ɗum hen almuɓe ittani hen haysoɗen tarda kam eɗen gara enen fof eɗen ballodira hen kono min e taskendam e yiyandam e nder ɗum eɗen gandi ceerno mo mbaɗantenema mo jogui duwaw ceerno Youssouf eɗen jennamo jogui duwaw kala hunde nde ɗeɓɗen fayide nde ɓurɗen hulde ko nden ɓurata wadde resir ɗum ko duwaw ceerno makko waɗi ɗum tan ɓe gandi kanko ala ko fondi ceerno makko ono jarnimo foof min amin ceeɗi ɗo hayso ceerno ama nenare ɗo sa yiɗi nawde kasuwere ko ceerno min nawata soɗo mbawi nawde seeɗa moon awa hakkude makko ceerno makko a wawa ɗum ɓilade yantude hen kadi ne waɗi ɓeydare adan ko kanko kam fodde nde min garani ɗo min nanano tan ko gammoyta kay heewi so arti o waɗa mawludu makko ko noon ɗum wonno jaɓani ndi mbadda ɗum fof ko hurmagal caggal ɗum noon
ene wayno hannde waɗi waylo caggal ko sanki ko ziyar fawtima heen sen mbaɗi gammo comme no hannde ni dimanche o ɗum alano e gurdam makko ko almuɓe ɓe taw ceerno wona jinnoɗo ɗen gueɗe caggal muɗum almuɓe ɓe jarditi mbatti ɗum ziyar comme no dimanche o joni ko mawlude e ziyar ɗo won ko jaten ɗo ko Allah walli en kala kene yeehe hen noon ko almuɓe ɓe lesmuji koni ladde fof ballodirte hen ɗum ceernajo o wini ɗum tan jinnoɓe ɓeydi hen seeɗa nde tawno kadi ko foti ɓeyden ko no heewi kono kadi ne faaɗi fof hejjata hen ko settanadema tan moƴƴere makko ceerno kamɓe ceerno Moustapha en ceerno Djibo Boubacar en e dendagal moƴƴuɓe almuɓe mawɓe ɓe tannoɓe ɓe kamɓe fof koɓe welɓe liggodirde sa rewi koɓe desnanma ko poosama ko addagata hen nimsa yo Allah yoɓɓe moƴƴere noon yo Allah heddiɓe ɗo ɓooya ɓe ɓooya ardade ɓooyen rewde e mabɓe ɓooyen fewjidde e mabɓe ɓooyen yewtide e mabɓe ɓooyen dañjide e mabɓe gueɗe kewɗe naforde nde tawno Haalpulaar wima adima suudu fof wima reno jalal Allah jarama jarama ɗum ɗon jinno jokkude hen joni ko mawlude e ziyara ko mawlude e ziyara ene ɓeydi noon yo Allah ɓeydu himme ceerno noon no mawni kala ñande payde nde ngala haydara so ɗum tan fof gasat ɗum kadi yo Allah ɓeydu yanum yeeso waaleykum salam wa rahmatullah aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yettude Allah tan weltade ceerno men ceerno Abdoul Kalim on haaldir ni gammo won fuɗɗirino kono on sa alano juɓɓude kalko juɓɓin ɗum ar jeeya hen no wini tan jettuma taaba dardema hen en suuɗi gueɗe ɗe foof gammo kalɗo neɗɗo garɗo e toon namnade ceerno Abdoul Karim bel ari e ɗum noon ka far gammo ka cuɗari gammo heddi ko tan mbiɗa ni kal almudo baɗo wonde foof ɗo wawi wonde foof yo waɗ haqqille mum e ziyara e gammo enen ngala ko ɓuuri ɗum ɗo hande ɗum ɗo tan woni faara meɗen kalko kenen kadi paniro ɗum ɗo pandiɗen ɗum ɗo kadi jiɗɗen ɗum ɗo kadi yo yaar yeeso heddi ko tan en tinoɗo enen fof kadi muñdiren ballidiren gueɗɗe kamɓe sukaɓe wonɓe ɗo kanko Cheikh Oumar en enen ballataɓe enen kadi gon foof maɓe gon juuɗe maɓe no ceerno wini mawɗo si ari en jiiɗi hollitede won gueɗe won yimɓe neɗɗo foof e jikku muɗum wonen hayso kollitaka kañumen so gari tan darata wonen noon mbiyata so tawi ganduɗa ɗum haydara tan jooɗoto kono foof rani wonde wari addi men ɗo ko ceerno meɗen goto men foof yo waɗ fodde muɗum foti ko wadde poɗɗen ko waɗan ceerno en mbawa kono etɗen goto men foof yo et wadde foti ko wadde mbaɗen ndenten enen foof si yonti kawren ɗo sa alani sa arani yo jungo ma ara neɗɗo sa arani neldu no wirni noon eɓɓirano ni kono yimɓe jaten ke zaman addi fof tan noon jarten e yettude Allah noon hunde en waɗi fayida mbiɗa ko duwaw alhamdulillahi rabbil alamin duwaw nen ɗo te enen kadi sa yi ko dañƴen koko duwaw sa enen garɗo hay goto men addan ɗo hoore muɗum enen fof addi men ɗo ko duwaw ceerno ɗum ɗo ceerno ñaguino Allah rentinde ɓesgu jaggude ɓesgu tudde ɓesgu fewdude ɓesgu barke ɗe noon alhamdulillahi rabbil alamin heddi ko ɓesgu kañum wone naftirade gueɗɗe ñaago noon ɓesgu yo Allah jun balɗe ɗe ha yeeso Allah huɓɓu foyande ɓeyde barke ɗe ɓeyde yaajede galla ɓeyde celle ɗe taw hitande foof Allah en rokki meɗen enen kenen gardirɗo en kadi garen ɗo e jaam tawen ɗo jaam tawen to udditare e ɓamtare e cellal e kisal Allah ɓeyde barke gallo salamu aleykum wa rahmatullah idi fof ko alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah no feewi e Abdou Karim yo Allah yoɓan en moƴƴere jarama no feewi a siftiniri a andini a siftiniri andunoɓe ciftiri a andini ɓe gandano ɓe ko affaire nde ne yarini yo Allah yoɓ moƴƴere ñagoɗen Allah tan dendagal duuɓuji duuɗen ɗo e dendagal ko mbaɗɗen ɗo yo Allah yetti ɗum ɓe fittani ceernajo ko moƴƴo wonno ko laaɓɓe reedu ko jurum deere en tawi ɗo nene mawɗo en jiino dardino e jibnal makko en tawimi ɗo gonde ceerno amo nene en jii darde makko hen ko karaysiɗo ko kadi jondiniɗo ko joguiɗo aqide tilɗe joom tinde tinde saabu nden ɗo yimɓe jii yimɓen fof ne jii ne omo fin ɗo ha nder ñalawma tawa win kewani kono kala ko dañi ko ɗum woni ko tottat galle o taƴani dépense ɗum ɗo tan so ari ha heewi waɗa ha heewa so arani kadi kala ko ari omo yondini hen ko jonaɗo ko jiɗɗo kadi almudo makko fof gonɗo ko arani ko yo dañ ɗum e makko gandal ngal e needi ndi ko tarbi ko mbaɗo tarbi ko nehowo
ko gandinowo yo Allah yoɓa en ɗo moƴƴere yo Allah yoɓan en ɗo moƴƴere yo Allah newni dendagal ko duwaɗo e duuji yo Allah yettin fewde fitande makko fewde fitande jibnaɓe makko e dendagal maɗe julɓe woni toon yo Allah waɗ barke e ko ɗacci ko yo Allah waɗ barke e ko ɗacci ko ɗaccirani ko yo Allah waɗen barke en jarama no fewi noon belti no fewi ɗum ɗo wona hunde wiyande ɗum ɗo ni ko mbaɗɗon ko ɗo weeɓani min de mbiɗa welti hen no fewi te kadi mi yetti Allah no fewi newnan ɗum hawride ɗum ɗo hikka jaro ɓooyi ɗum arde kono ɗum waylino arde kono ɗum ɗo Allah newni neɗɗo ari kadi hawri ɗum ɗo ɗum kadi ko Allah newni yo Allah jaɓan foof bi janib sa sallam on jarama no fewi on beltanama ko jankidiɗi ñande fo ɗo garɗa e galle kawis nangu ma saabu famɗi kinade yankinade lillahi dar fo en seedi darde ma e dokke ma saabu golle ma e yidde ma saabu golle ma e ceerno ma lillahi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin joni ma taw ko ɓuuri ko raɓɓide tan jowen ɗo heni ko duwa ko yo Allah jaabo ko haala ko ɗo kadi yo hedde ɓerɗe won ganduɗa kino ɓoro won kadi kin teske won kadi kin yooɓe nafa men aduna e laakara saabu kanka darde makko ko aduna e laakara wonno alhamdulillahi rabbil alamin joomum noon wonde ɗo en e wasi ɗum ɗo wonde foof kañumen ndeysan ko continat tan eyyi ko noon Allah wirni machallah eyyi kala ko ganduɗa ko wondirno ɗo nafa yimɓeɓe ɗum kam ñiiɓat tan alhamdulillahi kankane ke ɓeeno jeeya e Allah jarama on jarama masjid al haram insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله